أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابي تقل يتودي الله يجولي النبي صلى الله عليه وسلم en ngari ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayawo men Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti. Eɗen kaala ɗe balɗe ko faati e ihsan, ko faati e wonde neɗɗo moƴƴo, jikkorade jikkuji moƴƴi e gollude golle moƴƴe ha jomum ruhu mun o seno tawto e ruhuji moƴƴi, gila ruhuji annabaɓe e nelaɓe e ruhuji waliyaɓe yimɓe moƴƴuɓe, immo to ruhuji jasɓe e ha joni ko hen kalaten hande ma en kaal inchallah e ko ganduɗa ine hollira wonde neɗɗo o hayso wona ngam natde aljanna ine nemo walla ngam hisde e jeygol, so daari ma o taw wonde kanko wodanimo tan ko rewde Allah. Allah ala ko handi so wona jamiroje makko nde rewete e kade makko nde accete. Sa daari hoore ma a daari tagore Allah wonde taari ndema nde, a daari no Allah tagirma wonma neɗɗo, a daari ko heddi ko te omo wawno waddemo ko heddi ko, kono ala o wadma an o neɗɗo. Aɗa foti andude wonde an hay kaddi gurdam ma fof sa hoɗi e yettude Allah ha joni a yettanimo fodde ko omo handi. Kanko Allah tabaraka wa taala ɗum woni o wi laqad halaqna al insana fi ahsani taqwimin. O wi kanko Allah wonde o wondi, wonde o tagi bani adama, o tagi neɗɗo fi ahsani e ko ɓuri yodde taqwimin e tago e fondugol. Sa daari no Allah tagirmani aɗa andi ko hikma mawɗo nana hen. Kala nde darɗa hoore ma ma yi e hoore ma ɓure ɗe Allah waɗanma. A daari yeeso ma, a daari nemaji ɗi Allah waɗanma gila e ñamde, kala ko jiiɗa ko ala wonki ine wawi muñde. Hunde fof ina hato jini e Allah ha neɗɗo noon ɓuri. Sa daari joɗorgal ma ngal joɗotoɗa, onon ɗiɗo son guddidama e suudu fodde lewru, haydara goɗɗum nannaka, ñamde ala, yarde ala, haydara ala. So lewru ndu timmi, so suudu ndu udditama, joɗorgal ngal no wano ni ko noon wayata, kono an o ala. Son guddama e nokku mo ala hendu fofetendu kadi ko noon wayi. Wadde neɗɗo o hunde fof ne hato jine e Allah, kono noon bani adama o ɓuri hato jinde e Allah. Ɗum waɗi kanko ɓuri hande yettude e Allah. No hato jinire e Allah ni ko heewi haɗani, omo wuuri, omo selli, omo wahlito e leydi, omo yaha omo arta. Ɗum noon ko Allah waɗanimo ɗum. Sa daari ñamde nde ñamata nde, sa fayi e ñamde, a daari hoore ma no Allah tagirma, hunuko ma ko to waɗaɗo ko ñamata ko koye reedu ma fayi. Allah ine wawno wadde to reedu ma ɗo tan o waɗa ɗon hunuko, taw sa nokki tan a waɗan ɗon hankkadi hay reedu he, kono ala. Holto o waɗi ɗum? O waɗi ɗum koto less hinere maɗo to ganduɗa sa nokki longere aɗa waɗa e hunuko ma, to hunuko waɗa to gite ma adato yiide longere nde ko nokkuɗa ko. So gite ɗe jii ñamde on saha haqqille ma ɓura wonde hen, kuñagal ma ngal ɓura irtade hankadi, ɓura yidde ñamde. Nde wonno ɗeɗo gueɗe coyirɗe wayno gite en, kine en, hunuko, ɗeɗo gueɗe fof ine addana neɗɗo ɓurde yidde ñamde so tawi yi ñamde nde. Gandirta ɗum won yoga e ñamele, so gite ma jii tan a yiyan hunuko ma watta leppude. haqqille ma so woni hen tan jiya hunuko ma watta leppude taw a meeɗani taw a waɗani hunuko ma, kono ko gite ɗe jii tan haqqille o yeehi hen hunuko wona e leppude.
o waɗi ɗum ɗon te hunuko waɗa kadi less hinere nde ganduɗa so hendu ñamde nde hade ma nanude hunuko ma so hendu ndu ari naate hinere he kadi ha joni kuñagal ma irto appétit ma ɓeydo sabu won e ñamele kadi so tawi uurima tan haqqille ma wonan hen heewi ko neɗɗo tuuya ñamde halano e haqqille makko kono woodi gonɗo e defde ɗum hendu ndu ari e makko tan naate kine makko on saaha o tuuya ɗum eyo te so tawi a ñaami kadi gila e ñiiƴe ma no waɗirta no unirta ɗum so tawi ko hunde fonde unede ha no rewita e goddol ma naatita e reedu ma so yeehi ha hankadi ko nafanno ko foti ɓeydade e ɓandu ma ɓeydima hen ko yahata e ƴiiƴam yeehi hen eyyi ko wayno ƴulɓe ɗe ganduɗa hankadi nafata alay saago yalta e ma holno yaltirta omo wawno wadde ɗum to natirnoɗo yaltira ɗon koɗo ala nde wonno ko karallo omo andi on saaha so ƴulɓe ɗe ne jalta ƴulɓe ɗe on saaha yoɗata mbaadi e hendu mum kadi welata so yaltiri to natirnoɗo kadi hendu ndu are hinere he ɗon ne ɓalli hinere kadi ha joni fewnitta ko bani adama o saabu teddugal bani adama o waɗanimo yaltirgal gongal ngal ganduɗa so tawi jomum joɗima walla soppinima ko toon ɓalloto leydi ndi no fewi hankkadi so yalti tan yahat taw jomum so welama guite mum pawetake hen ni eyyi ɗum kadi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haalni en wonde so tawi neɗɗo ina yaltina ƴulɓe ɗe e ɓandu mum woto ndaar ko yaltinta ko woto won omo yaltina omo ndaara ɗum ala eyyi ɗum waɗi ganda darde nde wona ko hani ɗum waɗi Allah waɗi ɗum toon neɗɗo sa daari foof mum ko karallagal Allah woni hen ko yettere Allah te so yalti kadi o heɓta hoore makko waya hono dondinoɗo ko teddinine ronti sabu ko foti yaltude so yaltani moƴƴata e makko ɗum waɗi Allah waɗanimo hankadi so yalti o heɓta hoore makko ɗum waɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e sunnaji makko o jangini en wonde neɗɗo sene naata e tarodde holko jangata e sene yalta holko jangata ɗum waɗi o wi ɗon sa yalti mbiyata ko hufranaka kafrangal ma alhamdulillahi alladi jettoje ngoɗani Allah on azhaba anna nawɗo ga am aza soɓe o afani o hisni kam o addani kam cellal e koyera mi hoyti joni mbiɗa hoyti naade komi teddunoɗo sa daari ne natata e taɗode nde no mbanoɗani ene jaltande wona gotum te kadi o haɗani ɗon kanko Allah o rutti dennagal tagoje makko kanko Allah ko woni leydi ndi ko enen o tagani ko woni leydi ndi fof ko enen o tagani eyyi o wi awalam yaraw anna halaqna lahum mimma amilat aydina an aman o wi mate bani adama o kam o yiyani wonde min mi taganimo ko taganmomi pewnanmomi ko ganduɗa koye kattan am min Allah golluɓe ɗum walla mbiya koye juuɗam gollirmi ɗum ana aman ina woni nemoraji beele o nemoro fahum laha malikuna hankadi kamɓe bani adama ɓe kamɓe jeeyi ko taganmiɓe ɗon ko o haali aya goɗɗo simore wonde o wi huwa allazi halaqa lakum ma fil ardi jami'an kanko woni on taganɗo on ko woni e dow leydi ko fof pour onon jeeyi o wi o tagani on ko woni e dow leydi he o waɗani on nemoraji wa zallalnaha lahum on saaha geltanmiɓe ɗum fa min ha rakubuhum wonko ganduɗa hen ko beele haaɓe mbaɗɗo wayno pucci en bamɗi en eyyi geltanmiɓe ɗum sa daari puccu no foti ni dara bani adama no foti neɗɗo no foti puccu ngu no ɓuririmo sembe e mawnude kono nde wonno Allah koko eltanimo puccu ngu ara o jagga ɓoggol makko o haɓɓa hen o waɗɗo o jogo losol omo fiya puccu ngu yoftotako kadi ne ɓeydo dogde humta haaju makko ngeloba no way towde no way mawnude jagga ɓoggol ngol pooɗa juso ne wawno fettudemo kono ka geltanaɗo ɗum juso ngabba hen immone nawma jogoɗa lotol kadi aɗa fiya ne muuse kono noon ne ɗofti ɗum woni o wi wa zallalnaha lahum mino Allah mi eltaniɓe ɗum fo min ha rakubuhum woni hen eɓe mbaɗɗo ɗum eɓe jahira kumtira hajuji mabɓe eyyi wo min ha yakuluna ko hen kadi ɓe ñamata dara nagge no foti ngaari lelna kirsa eyyi ko wonki joguino mani julde ara jagga jawdi ne jogui fittandu no mani
ƴetta jungo ma ƴetta laaɓi kirsa sa gayni kutta jagga tew muno aɗa ñama tew ne ñama tew ñiiƴe maɗe ne ngola hoore nde ha hawre e ñiiƴe hono muɗum ayi te ñiiƴe ko ñiiƴe tan tew ko tew tan fittanu ko fittanu kono noon Allah waɗanma ngal ɗo teddugal o wi kanko Allah wala hum fiha ine wodani bani adama en ɓe yimɓe ɓe e ko tagi e dow leydi ko manafi'u nafooje geɗe ɗe ɓe naftorto ha leydi ndiɗo hen kanŋe yaltata hen kalis yaltata hen pétrole yaltata hen ciment yaltata fof ko nafooje wonande en eyyi wa masharibu ko hen kadi keɓeten geɗe ɗe eɗen jara gila e ndiyameje hay jumiri en kosam en fof ko dow leydi immoto eyyi hayso wonani fuɗa e leydi kono noon ko dow leydi he woni saabu kala e meɗen garowo haydara addorta fof ko ɗo tawiɗen ko enen jeeyi holko rewni hen afala yaskurun mete kamɓe jettata kam yettude Allah noon woni wadde jamiroje makko e accude kade makko kanko Allah ɗum adi e yettugol Allah Allah tabaraka wa taala o haali alqur'ana kadi o wi ya ayyuhal insanu e hemaɗo neɗɗo ma gharraka bi rabbikal karim ma gharraka an kam holko homtuma holko funtuma bi rabbika ha belsiniɗa jomma alkarim tedduɗo baɗanɗoma ngal teddugal sa daari teddugal ngal Allah waɗani bani adama o rutto omo woofa Allah Allah wi an holko homtuma holko funtuma Allah handi tan ko rewede jamiroje makko handi tan ko gollede kade makko handi ko accede sa daari kanko Allah omo haali e deftere annabi Dawuda walla e defte gadiide omo wiya ya abna adama e hema ɓi adama ma min yawmin jadidin ala e ñalawma keso garowo illa wa ya'tika rizquka ala ñalawma keso mo pinata so wona arsige ma gimmiɗo to amne arayma illa wa ya'tika so wonani arayma rizquka arsige ma min indi ina immi to am ɗo ay kasitari ni jamata subaka ndi e bottari ni gottotoɗa e ndiyam ɗam jarata fof koto am immi ko mino ɓetan ma mbimi ndeɗo abbere ko an o ñamatane ɗam ɗo ndiyam ko an yarata ɗum hankadi goɗɗo ala hen lawol wa ma min laylatin jadidatin te ala e jamma keso garowo illa wa yatini so wona ine aray am ine addana kam al malaikatu malaikaji min indika ine immi to maɗo eɓe gaddata kam holɗum bi amalin qabihin e golle bonɗe kala subaka sa fini hankadi kala ñalawma keso garɗo arsigi amne aray ma aɗa ñaama aɗa hurtoro so hiiri malaikaji gaddata kam kayitaji ñalluɗa gollude koko boni ñalluɗa ko wofde kam taakulu rizqi aɗa ñalla ñamde arsigi am mo gaddan mami wata asini aɗa ñalla wofde kam min Allah ɗum ɗo kam mataw hayso wonano saabu hulde jeygol matam hay ndimago kam ne foti hadde neɗɗo o ɗum ɗo ne hersini wa tad'uni aɗa nodda kam aɗa ñaago kam sa hato jini sa sohli fastajibu laka mi jaaboma mi hokkuma ko ñaaguiɗa ko khayri ilayka moƴƴere am mino Allah ilayka fewde e ma nazilun koko jippoto tan jamma e ñalawma moƴƴere am min Allah gila e keneli ɗi pofata gila e cellal gila e jam gila e ñamde gila e yarde fof nazilun ko ñallata ko jippade walata ko jippade wa sharruka te worodde ma golle ma bonde ilayya fewde am sa'idun kadi ñalla ngabbude ɗum ɗo kam mataw hay ndimagu kam ne fonno hadde ɗum neɗɗo o moƴƴere Allah ñallata ko jippade faye neɗɗo o kono noon worodde makko gueɗe makko bonde omo yenna maccuɓe am omo lora maccuɓe am omo salo yamirore am omo golla kade am fa ni'mal mawla wa ni'man nasiru ana laka mino so darama gonan mami ko ni'mal mawla tare kalifa oɗo de woni timmuɗo kalifa wa ni'man nasir tare ballo sa hato jini e ko e huuɗe no donkirɗa ni ko mino wallatama kala nde Allah ittuno jungo mun e bani adama o hay ɗemgal makko dillata
say feɗenu makko dillata wadde ko waɗata ɗon ko fof ko Allah waɗantama ɗum woni fa ni'mal mawla wa ni'man nasir ana laka gonan mami taare kalifa taare ballo ano noon holko gonanɗa kam wo bi'sal abdu warkas maccuɗo anta li an ko ɗum gonanɗa kam te Allah ko jettowo maccuɗo makko maccuɗo Allah so siforima no Allah yiɗiri ni Allah ne yetta maccuɗo makko wonɓe o yetti alqur'ana won annabaɓe o yetti ni'mal abdu o wi taare maccuɗam kaari hewɓe jetta e qur'ana he ari hen tasalu ni aɗa ñaago kam ta hawtoji ni fa uɗika on saaha mi rokkuma ko ñaaguiɗa ko wa asturu alayka mi suurma sawatan manam ayiba ba'da sawatin caggal ayiba goɗɗo wa fadihatin e bone mo mbaɗɗa ba'da fadihatin caggal bone mo mbaɗa bone ha gasa mi suurma yimɓe tinani ayiba ma kala mo jiiɗa wonko mofti ko yiɗa yimɓe ɓe tina ɗum Allah ina moftanimo ina suuranimo ɗum ɗum noon kala nde waɗano e juuɗe yimɓe nden yaltat saha fof ka pinɗo mbaɗɗa ko ganduɗa so yalti koya so tawi ka tedduɗo gonɗa yeeso yimɓe koya kono min Allah mbiɗa suurma wa ana astahi min ka mino mbiɗa hersuma mbiɗa hersa waddema yoga e gueɗe bonde wa andate ano la tastahi a hersata minni e am wa anta tan sani aɗa yejjida kam o taskuru aɗa siftora gayri goɗɗo mo wona kam sa heeɓi moƴƴere jettira ɗum goɗɗo cikka ko goɗɗo hokkuma aɗa siftora goɗɗo aɗa jangto goɗɗo mo wona mino woto haafu nas aɗa hula yimɓe wata amanu ni aɗa hoolo kam ɗum woni ko ɓe haalate alqur'ana yastahfuna minan nas eɓe cuuɗo yimɓe ɓe so eɓe golla ko boni eɓe cuuɗo haɗa yimɓe ɓe tinde wala yastahfuna min allahi te ɓe cuuɗata ko Allah wata haafu eɓe kula maktahum lebte yimɓe ɓe wata amunu gadabi eɓe koolo lebte ammino Allah gollaɗo ko boni mbaraɗo hoore walla golla yoga gueɗe bonɗe a yi police yitanima a yitaka naata e suudu ma leloɗa kooloɗa aɗa ɗano te Allah ne jiime ma ne darma aɗa waɗi bone o taw omo wawi yobdema ɗum kono o waɗani ɗum wadde neɗɗo o sa daari yoga e gueɗe ɗe Allah waɗanma an e hoore ma aɗa foti hersude wadde yoga e gueɗe kono noon ñalawma darnge kala duumiɗo e dewal Allah kala mbaɗowo yoga e gueɗe e dewe Allah ñalawma darnge ma wonane wasu ma wonane weltare ma wonane malal e kisal kono noon kala jokkuɗo e ɗiɗo sifaji Allah ne waɗanma moƴƴere aɗa jokki a yettata Allah a gollata jamiroje Allah accata kadi Allah ñalawma darge kadi ko nimsa wonantama wadde bandiraɓe wata mo funti hoore mum ɗamɗo gurdam aduna ko gurdam jawɗam gasde kala ko keɓɗa hen ne yawi ɓocitade ne yawi yaade wadde ko fadma lakara ko gasata lakara so neɗɗo malama ko malal ngal ganduɗa ala to haaɗi aduna ɗo noon kala ko keɓɗa ɗo soko moƴƴere soko belam soko wawi wonde foof koko gasata wadde ko gasata ko a fotani wattude haqqille ma ko gasata ko ha golla hen ko ine bonnan ma ko gasata ko wadde yo Allah hokku en jeyede e maccuɓe makko ɓe o wiyata ni'mal abdu taare maccuɗo am kaari hono no haaliri ɗum yoga e maccuɓe makko e alqur'ana ni yo hokku en wawde gollude golle ɗe ganduɗa ine addanamo limtude en e maccuɓe makko ɓe o wiyata taare kaari o hokka en rentade wadde kaɗe makko ɗe ganduɗa ine addana ene limtede maccuɓe wiyeteɓe bi'sal abdu warkas maccuɗo am kaari bandiraɓe wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam ɗo e ayaw men Pindi TV eɗen jaɗanno to banggue caméraji to musidɗo men Djiby Dieng eyyi to banggue montage musidɗo men Ali Fall en kaɗan ɗo ha Allah addo en aljuma paaɗo inchallah jokken ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam wassalamu aleykum
wa rahmatullahi wa barakatuh.